waɗoy débrouillé mi wallima ha mawnuɗa ha poɗɗani bottari tan joganimami est ce que ɗum ɗon kadi aji gaajo kadi aji haal hen en tant que debbo kadi o ala sa ala a ala a wujjoyta mbawɗako sa ala saɗa jogui gosiyal ma neha ɓiye eko joguiɗa ko wowa ñamde gosiyal mum deeƴa yara ndiyam mum deeƴa reedu haltata saɗa jogui laccire ma cooda mewoyal ma laccire jooɗe nana peese ko kalanmi ko tidiane mbaɗa andi ɗum de lacciri nana peese to jeere to peese hen ko yoni sa allah newnanimo daña temedde ma nayyi gadda powa so jamma yonti nokka hen gulna ndiyam juppa hen ƴewa mew mbaɗa hen totta sukaɓe ma kirto a ala wona so allah newnanima mataw kam goho ha capantati allah yeɓatama hen allah kam jippintariɗo jippina falanteere udda bafal ala ma wonde itti wima aha ɗum de komin newnanma ƴewoya hen tewiyal ma seeɗa ndefa sosiyal ma uura totta sukaɓe ma mbaɗa hen ndiyam ha hewa suppu totta sukaɓe ma ñama a ala mbaɗa wona ɓen ene jogui ndimagu ɓen nehama e ndimagu ɓen nehama e basal ɓen nehama ko ganduɗa so jii hande jawdi janani pawata hen guite mumen so jii ɓorniɗo or pawata hen guite mumen so jii joguiɗo téléphone ceerɗo pawata hen guite mumen dilinani ɗumen noon par ce que ko needi ndi ɗum waɗi neɗɗo ne ɓiye naftoroɗa holko woni naftorade janggo e jaam so tawi allah waɗiɓe allah udditani ɓe tawa kam ɓe lorani hay goto kono hande ko ɓuuri hen hewde needi ala eyyo aɗa yiiya mawɗo killifaɗo ene jooɗɗo e ma aɗa anda o ne haaki tawa ko mawɗo ganda o ne haaki ganda o jikku mum wontan to haaɗi jiya neɗɗo so haali tan walla so deeji tan ganda o koko neha o kala to yeehi wawde wonde ɗon par ce que nehama e ɗemgal mum nehama e koyngal mum nehama hay guite mum so leƴƴima ɗo hunde leƴƴittako par ce que hay ɗum ɗon ko needi wadde ko needi ndi tidiane gueye yimɓe pooti artirde ko ɓuuri hewde noon ko rewɓe pooti nede par ce que gorko nden so finino dawat woppa yumma kono hande sa dawimi dawat ko liggotoɗo goppirɗen galle kono e nder ko goppirɗen liggotoɗo ko hatta sa ari aɗa wawi an debbo an nehata ɓiɓɓe ma won hen nanɗo ne so pini salatu dawata kono so gartoyi nehat ɓiɓɓe mumen jewtuɗa e ɓiɓɓe mumen ganda par ce que ngala temps ñande dimanche walla samedi soɓe ɗuminani yummiraɗo joddota e mabɓe kala fodde ɓe gandat neha eɓen ɗo eɓe neha kono ko ɓuuri hewde hen ko ɓuuri hewde hen nehatake nehata ko ɓuuri hen nehata sa nehani noon ma mberno ɓiɗɗo lorluma par ce que yaade aɗa hippo ɓiye eyyo ɓiye ne simmo yamba wallahi ɓiye ne woni debbo ene simmo cigarette eyyi ene waɗa sisa hande sisa aɗani no footi rewɓe hande lorata ene tottira cancer jeenaɓoli gonga o lona gongagonga tigui rafiji bonɗi ndeysan professeur oɗo ndeysan yo allah juutnu balɗe makko gonga ñani hen o haal ha omo woya grand théâtre omo haala e oɗo sisa hol gorko hol sisa ni hol debbo hol sisa ɓe ƴetta ɗum ko faara faaro ɓe ƴettata ɗum tawa wona faara hande ƴeew hande cellal ɓanduma cellal ɓanduma garata ƴeewde hande ma goɗɗum par ce que neɗɗo foof yiiɗi ko juutde balɗe neɗɗo foof kadi yiiɗi ko sellude par ce que sa selli ko nden talata hoorema nden ñamata nden jarata nden mbawata liggade kono sa sellani ala ko mbawɗa wadde hen gonga wadde ɓeeɗo sukaɓe ɓe ganduɗa yummiraɓe mabɓe jiyata ko eɓe cimmo ɓe kalata so wona eɓe kippa wallahi ha eɓe kippa hippude nde woni ko fotani noddu ɓiye an jibinimo o jibinanima kalda e mum ko woni gonga ko wallahi par ce que an o tampinta
bi hande ramise tawe poussiel mum goto biya ko goto wonnode wala ko nangam dum mo jaggira wala ko sihilama kadi leloda e leydi biya wana kanko sihilama taw ko kanko min de sotay ko min jibini biyam tawama hen nangama sa arti sa wi hay ko sihilabe ma hay soko sihilabe ma gondo biet mami ko an mi halde ma ko pon mi haldo pour jangotay ko na jaha daroda adan totta nyamde to fawa don tan adan soodi yandi ko jidda adan doga ad soodi ad adduya nawe bennine adan doga bottaji ad dumina dumina ad welno joomu wiira ko somi yalti somi wadi goddu yaayam ma daro sel woppu dum don fiye ha bone ajina dum so jango ari anani ngoppamo so yalti eyo kawamo biyamo no ngullawo sa nawama biyan mami ko ma wat ko a wadi ko buri dum bata ada soketo biddo bimi min bado yurmo biddo kono biddo lorowo jamme de la vie min dey njinmi ko nyamde mi yarami daano so mi daani mo njinmi ko mubude gite wana kay biddo ena lorlami mi jabata pour lan mi jabata min ni hiyon on ngumani anani on keydani on domdani ha poddo no poddo ni mi wiyano on jehe ngujjo e ngadde totton kam mi wiyano son pini mon fo yo adda dum do eey ha ko dañmi ko mbodo mi doga ko dañmi ko eden denda eden nyam ha alla nde wodi no wadi kono ko dogata wallahi mayde ma jodo ciura kam no ciururimi ni so tay jidda ko hoynudem min mami andu min adato hoynudem an ko dum gandum yo yo rewbe be ne bibbe mumen meme don di parce que baba ne hata koy baba ne hata de salane ne baba yiloto ko ton fawana gerto de nyama ala yili ya yetta yetta de sobe gonga wala gonga al san so tan woppit ma hen boni gonga wala go so boni so boni ana so moji yede ko biyamo bibbe men kono ben de boni fof ko ane ya ane yumma yumma yenne ha mayde ajino taw sababu ne mada an tahate yumma yennede yumma wadi wadde ne bi hade ma yennede dum woni ko bi kari nana cham dum jara ko alla non gonga ne hat kono an ne hat alla wallitma eyo kono wana tan ada jodi ada we bay bayal biddo no weli hay goto añani biddo kono non ne min de a min de min hadde min alhamdulillah rabbil alamin li bam mom kala gardo aya hat a arata ha jahate a wiyan biddo wana wasade ne non be ka koy tele kala mi fo de ngandi mi diam mi borno to pantalon mi borno duma anani mi huccitay ma alhamdulillah rabbil alamin ni joni mi talan dum machallah bibbe worbe rewbe jogi mi kono billahi wallahi wana ene jal bo wal ala sihil ngala sihilar ngala haydar mi jaban sihilar parce que sihilar hande be ben jaltata mbaddaay mumen njuma paaka maya gonga wala wana gong be mi ko be sihilar be gonno aha ko temeder de o joginnom ko num do joom en ji dum do en mi watta dum mi da be ndanya sihil mi da be ndanya jadi min yomi won sihil mabbe min tampo e mabbe o yobe ndaram eyo mi da be jada hay goto koy galle he min 22h tawto ko min danim bibam danim hay goto tampinanim hen so mi yaltino voyage so mi lelima mi dano parce que mbadan be jaltata ne he bibbe mon son ganyi tampude mi anda non ko arrete yeso allah tan andi kono actuellement to tollimi do so mi lelima mi danoto min kay ko kalis hadi mi danade kono wana wana ko neddi ni ko jimi no machallah aji gaajo o haali gonga parce min be da wawi dum sedar sukabe makko tukkitta ko ndarma yitere wallahi be da haala dum tiagal makko ko non parce biddo hulataake kaw tidjal kaw alsan biddo hulata sa huli bi